Ka. Ɗo ko njaru giɗo baawɗo gilli. Caggal yettude Allah e julde e Nelaaɗo, eɗen njetti Allah no feewi. Bambaɗo ma, sehil ma, ceerno ko Jaleege ma, woni Abdoulaye Jaleege. Alhaji Abdourahmane Amata ko Baydi Sare Sigi Samba, Amara Ali, Jaabil Demba Gaynaako, joomen jaaƴe. Ko bambaɗo mo jiɗɗa, jiɗɗo mo, jooni yewtere ma njaru seydi Ka. Mi nelduma njaru toon e Dakar, ɗo galle ma mbo hiita ko teddunde debbo pullo ma fawdirani kiito Fatimata Mamma Samba. Gorko pullo baɗɗo galle waɗi heen huunde jaɓɓe renndinde huunde nde wonno dimanche ni ma ko tawɗo ɗo fof ko en ndenndi taw so arani geɗal ma ngal aɗa heɓa. Abdourahmane Amata ko kala ko ñeeño arani ɗo galle ma ɗon tawa ɗon heɓa. Teddinirde njaru o noon, mawniraaɗo moƴƴo o, woni Mamadou Dem, woni Mamadou Aissata. Ko mawniraaɗo tedduɗo e banndiraaɓe fof, e sehilaaɓe. Abdoulaye Sall, ko gorko toroɗo kanɗo wiyetee noon. Alhaji Abdourahmani, aan ka ndungu, yimɓe fof ne njiɗi. Aan ka jam, yimɓe fof ne njiɗi. Aan ka dañal, yimɓe fof ne njiɗi. Allah junnu neema o wasa bonde law. Ndungu alaa gaño, jam alaa gaño, dañal alaa gaño. Ko maa ko, e ko wonaa ko maa ko fof fotee ma. Kala ɓii julɗo ɗo woni gintoɗo ashhadu an la ilaha illallah. Sa yiɗi ɗum, aɗa yiɗi ɗum, aɗa jogani ɗum geɗal, aɗa jogani mum teddungal, ɗum ko haqqille waɗata ɗum, yo Allah junnu neema o. Nde wonno no wutta neɗɗo faɗɗirta giƴi mum o sino lelo ɓortata ma, Alhaji Abdourahmane Amata ko wutta paɗɗirɗa giƴi ɗon sa lelo ɓortata ma. Albarka noon wiyete ko dimo, tawe ko dimo. Ɗo e Sehil Baabi, neldata mami oɗon njaru. Ɗo galle dimam sehil am ɗo. Ko maire mo maire naaki. Kanko woni inspecteur ɗo e Sehil Baabi. Kanko kadi woni IDN ɗo e Sehil Baabi. Kanko woni maire ɗo jeyaɗo Jowol ɗo. Woni Ly Oumar Abdoulaye Wari Guinel, Gobe Abdoulaye Samba Oumar Abdoulaye Seydi Hammat.